ingari o wi on tampi on badi fo mido andi ono don jidi ko batno ko kono ko mawbe wonbe ciagal monbe ko ben tampini enen fof gilay horam hay onon sukabe hande won ko diddon firtu kono mawbe be tampini on joni jehe ko ni min jaltir Mauritanie jehi hande ko hatte ko Senegal so wi'ama tan ko pullo Fuuta wadete bade fere jangon kongol ngol paamon kongol ngol kala de pullo Fuuta mema gasmi memede ngandot kadi ko onon parce que wone meden déjà wonbe laifuji kala e fof surtout sukabe dido rewbe goto wi Acha goddo nani Mauritanie to ko Senegal kambe be mbi ko fulbe Fuuta jida e fulbe won mul kambe ko be Fuutan ko jida e Fuutan ko ko numbe kalata hewbe hande Fuutan ko be ko reji men Senegal ko non bita ko fulbe Fuuta Guinée ko fulbe Fuuta Guinée wona yimbe meden bade fere darodon kaldon jewti don batton hakkillaji ko haalete ko kadi ko wadete ko gandi non yimbe be pullo ko pullo tan pullo gondo ha Angola ko pullo badon fere tinno don e koye modon jaggotiron mbason bettede ko arata ko ne aradi kala biido ma ala ko arata wallahi billahi hakkudam e endu muy windi ko sam pullo won ko arata Senegal ala foto num faandi so wana e leñol pullo haalnoma non odo no wiite Tidjani an won ko haalno son kettima haala Tidjani an dernier makko haala avant mo maya wawi jafra wana falat kongol ma dum kay ko yetti ko bida ko arata ko ari pari ko dum bida ara Tidjani an won ko haalno hade makko sankade dernier makko conférence won ko haalno kongol ngol le selli kono yimbe hebe paamani to yidi fad kono won ko haalanobe ko dum addi haw itta haalan on paami dum non rabbi kino tan jarama jimmi tan wiide ko dentude kongol bitogol so mi andino c'est trop tard merci on jarama bismillah man jayi mi salmi jayi mi salmini dalagal bandiraɓe wonɓe ɓe fof eyyi ko jiɗɗen tan haalde ko oɗo lamtol haali ko ko ɗum woodi wiide min bettama min gandano ko wino ɗo ɗum ɗo soynanoma par ce que ay min kalami ko gonga kala ko tampini en kala ko addi kal gonga politicien ji men ɗi haɓe jeeya hen par ce que ɓe jeebima ɗemgal ngal ɓe jeebima leñol ngol ɗum woni wajiɓe keeɓi doole ko keeɓi ko kadi ay ɗum ɗo ko haalete ɗon ko eɗen mbiya ko bolle puyɗe ɗum wona bolle puyɗe en jii fulɓe fof memama ala fof ɗo pulle memaka Afrique heddi tan ko Sénégal heddi noon ko ni ɓe mbaɗirta ko taara yilloɓe mbaɗata eyyi sen paami ɗum ndenten kaɓeɗen wiide ɗo e ko min julɓe yo e minen ndendi leydi yo wona gonga an min kaldowo e mon o mi hawra e goto e mabɓe mi wiya mi nanani jolfe daroƴe wiya komi raciste ƴatto kam jandilami ete min komi Sénégal najo holto jomum fayi ɗum koni ɓe mbiyata yimɓeɓe sa nanani jolfe sa wiya haalani jolfe ma nana jolfe ɓeɓe mbima ka raciste ɓe ƴatto yumma ɓe ƴatto pamma wona ɗum woodi kono min komi calti ɗum min e réseaux sociaux aɗa wawi ƴettademi kono so Sénégal ɗo ninnen ɗo jane Ndiaye mbaɗa heeɗi ko tengtinde tan ko kalɗa ɗo ko tengtinde ko kalɗa ɗo ko mi meeɗi nadde banque goto Dakar ɗo miɗe tiro kalis on saaha mi nanta wolof no feewi ka jettimi kalmi pular puli fuɗe ene dariɗo ene hettomin mbimi wajo jimi ko tirade o jabakimi ha timlaɓe tati o wi kam mata mi nanta wolof mbimomi noon mi nanta wolof kam tan jeeɗa mbimi jeyami ko région Tamba to o wi an ka Sénégal naji a nanta wolof mbimi an ka Sénégal naji a nanta pular mbimi pour ka nanta pular puli fuɗ gonɗo wone jalde wi wallahi haali goto par ce que kamɓe sa haalata sa nanta wolof tan kamɓe ɓe mbaɗanimi concentré ka Sénégal naji déjà ɓe mbaɗanima kalaɗo ko ene selli ko rafi ɗum ɗo yo saf
enen joɗɗum jon so tawi joni wiyama ko racisme sa welama mbiya ko kamɓe goni raciste ji par ce que daari Sénégal ɗo fulɗo e pullu mo nanta wolof ene woodi kone heewani mais eɗen jiɗde nadde ɗum hay tidiane an haali ɗum e nder ɗum ɗo haalama fo enen fulɓe eɗen nana eɗen jaɓa nande ɗemde janande mais pourquoi kamɓe ɓe jaɓata nande ɗemde men ɓe jaɓata nande ɗemde men tawi kay wonde racisme ko kamɓe goni racisme par ce que mi yiɗi nande ɗemgal ma ana yiɗa nande ɗemgal am wadde ko awo racisme joni noon ko rafi sa nanta wolof tan wallahi asimi barke qur'ani karim sa nanta wolof ɓe mbiyatma ka wona sénégal jinmi widama ko rafi mo ganduɗa ɗuma politicien mum pour safrude ɗum sénégal laamu sénégal ene foti safrude ɗum constitution sénégal wi ko 6 ɗemgal ɗemɗe jeegom sénégal laamu sénégal wi ɗum hay seeɗa yawo ko ɗum wi joni noon ganduɗarma jomum ka sénégal na jomum wima ganduɗarma ka raciste mi wiya solde bamma solde mamma solde jaati min mbiyatmani wallahi bollahi mboɗo wondiri ɗum walla ko min mbiyatmami jara mbiya ko raciste heɗo kami kadi sawi ko raciste mami ƴetto yumma mi ƴetto bamma so an wawi mbiya kam so min wawma mi fima hamma ɗo portema plainte waɗa jini hami gayno mi portema plainte min komi politicien salamu aleykum panillaji mawɗi sa naati e réseau sociaux a haali salamu aleykum won komin jinno hen haalde seeɗa walla ɓe jaɓata eyyi salamu aleykum mi hanno ɗo mi hanno ɗo e noon jarama salam minen jiiɗi hen haalde de min ɓoyi ɗo seeɗa walla bisimilla haal comme jinnoɗo hen weddade seeɗa rek bisimilla par ce que ko jinnon haali foof lamtoro haali nan nane miɗe min namma bisimilla mo mbirono pullo on en pranimo wadde considéré ça par ce que waaɓe ni kemonoɓe caggal leydi em jee e lobby kay lobby ganduɗa hoore ma em dokke kalis pour wadde séparé leñol woni hen ko lobby sernaɓe jeeya woni hen ko lobby pour sendude fulɓe par ce que ƴewata ko e nder leñol ngol em ƴette ɓen em joɓaɓe em joɓaɓe em gara pour wadde séparation par ce que ɓen ko huuɗaɓe eyyi pullo mi famma seeɗa ay ɓeɗo ay ɗeɗene tubakoɓe ɓeɗo rumnaɓe ko mbiɗa ɗo kone woodi ko kamɓe ganduɗa hoore ma goni caggal haaɓe jooɓa ɓeɗo yimɓe ene ƴetto yimɓe ene ceerna leƴƴi meɗen kamɓe ɓeɗo tubakoɓe yimɓe parnoto kamɓe goni caggal woni lobby ji ene keewi jafɗa seeɗa lobby ji ene keewi woni hen lobby ji ganduɗa hoore ma jeeyaka e lobby ƴettoroɓe woni hen lobby ganduɗa hoore ma ceernata tan ko haalpular par ce que ñande mbeɗen haalano kis avocat mbiɗa salminma kis affaire o diwi par ce que min mi jeeyanoɓe e waɗannoɓe recensement chaque année mbeɗa jeytano e waɗannoɓe recensement affaire ethnie woni pullo jolf a naata e galle dal après ƴeewa fulɓe ɓe joni mo jaadunomo ñanden ko puɗɗinode haala kis affaire o diwi mo jaadunomo ko jolf ça veut dire kamɓe jolfuɓe fof keeɓi gotum nomin jaadunode premiére galle min naati deuxiéme galle ko galle mawɗo fulɓe kodga ɓe ko fulɓe polo fur o ɓe ko koldanaɓe ɓe ko haalpulare e won jolfu e won bambaraji joni noon